bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe on calminama on juurama on beltanama salminde moɗon e tufde moɗon wiyetede 2K TV kolgal kumpital média hande eɗen ɗo e ƴella palel Dande Maayo tawi koye tufgel nayyi saabi dariɗen ɗo noon ko arde humpitade goƴaji rendo wuuro ngo ganduɗa henne ƴella ina wuuri ɗum reportage inde alpularenna ɓe mbi hikka waɗi 13e édition ko laabi sappo e tati ene waɗa hikka noon ko ƴella suba gila haala ka min kalna kam waɗi min beelema no feewi saabu en humpitade hande kala kaɗa waɗa foti ko hollirede kadi meeɗa ko ɗum o nder ɗum waɗi min beelema no feewi nde wonno ko opportunité woni ganduɗa ko poɗɗa jaggude waɗa ko nafoore hen open woni ganduɗa ka yakotonake wona yakora noon pour attestation ala ko aata ha ƴella ari nde wonno ko heewi hamin jinno hollude ko heewi waɗami ɓella to andaka ko heewi kadi hamin jinno addi kono min keɓani addi donc noon ko witt tan ɓe gaari koye saaha mum ko saaha mumen jiggoy hiirede saaha kadi min jiggoy caɗele yidde hollide aduna kadi min keɓa balle donc cosaan wona cagani culture wona cagani wiyo tan ɗo ɓeewoni ko obligation e makko wawde ƴettude les corps pour wawde assisté culture ɗum ɗon RTS Matam ganndon la mairie ko mairie mon les postes sont vraiment ouverts kala ko mbawɗo sohli to banggue fina tawa walla to gonɗum kala on partenaire maɓɓe eɓe waɗi wawde wawde sabu eɓe gandi la communication onon jogui la vision onon jogui la visibilité onon woni ɗum noon ɓe mbi Allah jarama e on jarama e initiative Dande noon ko inde noti jomum ko wona ndiyam manka kono ko ndiyam celɗum ndinen cellen tigui tigui ko caɗele amen won noon ko min mbiyetan ko forage kono hayɓe paama kono wona forage ko unité de potabilisation de l'eau woni ganduɗa ko hunde ene waɗande ndiyam no umme itte maayo waɗe e nokku ɗam waɗe produit ha ɗam laaɓa waɗe e robinet ji men jara ɗam ndiyam noon eɗem metti hen saji dose ene ɓurta ene wawi jibina e nebboyi kewri ni hen saji produit manque ni ndiyam ala so ndiyam ala kadi a wawa jogade ndiyam aɗa wawi yaade ndiyam moɗam nam kusa ndiyam ma kusaraɗam nde ko noon ko yawi ko yacci hamin jiiɗi wallede beele hamin keeɓa ndiyam kelɗam ɗam mbaɗa yarde taw Allah namatana ɗum noon kam ko wallu min tan min keeɓa forage ganduɗa taw ko woydu asa ha lugui no foti kiddi fo ni château ene woodi waɗe raccordé hen min keeɓa ndiyam kadi ko hunde ganduɗa fotade fadde naare waɗi ɗi duufi no waɗa kadi rowane e rottode nde fof taskama arti so maayo naati en arta ko heewi umoro kadi gandi nokkuji ganduɗa ko haadi ko randa ɗum no fof kadi so hayso maayo naati min dartinta huusa ɗum ndiyam ndeke ayi ko mbaɗam exposé ko heewi no wawi tawde min hen ñampuji ganduɗa foni hen nde ko noon ko yawi yacci kala bawɗo ha tengti laamu ngu ƴellen fuɗɗi sohli ballal wallu ƴelle kadi ko wallude ɓitti ko wallude hulde wallu ballel ko minen ndendi forage o ko minen kadi duppitopi noon ballon ha dañen forage ha forage kono kadi ɓe ballon kadi to banggal karalle ha mbawon wadde forage karallagal tigui encore woni heblade yimɓe ganduɗa ko waɗo gérage pompis par ce que momin joguino heeɓino formation kono hande ko goɗɗo wonti hen goɗɗo ene ko ni tan neɗɗo kadi ko minon écart wawi bawal woni gueɗe namdi ko gandal ɗum ne hamin jii formation kono ɓuuri deni ko o fara min mbasa hutorade mo min keeɓa goɗɗo par ce que hay sa heeɓi karallo ya risque produit on wawi arde taw moƴƴani
waɗi périmé on wawi arde aussi tawa moƴƴani on wawi arde kadi ɓurta ko woni gonko e ko yidde wallude ƴella e ballel e hulde ko gaddemi forage ganduɗa ko ɗum foti taw ko wasata ha ndem ummoto taw ndem kele ummoto dow komin woyno waɗe toon yaaha tiiɗani no fewi gati réseau no woodi ko woni tan assez waɗe raccordé yimɓe keeɓe ndem kellam yettude moɗon oɗon yadanoɓe amen e 2K TV e reportage mo ganduɗa en ene keeɓi waɗande ɗum bandiraɓe en tawi gonnoɗen ko ƴella palel dande maayo jeyna sababu noon ha jilliɗen wuuro ngo henne ko kolol sappo e tati ɓi woni 13e édition anniversaire hirde Halpulaar en onon yontaɓe suuɓiɓe oɗo chaîne biyeteɗo 2K TV kolgal Kumpital Média min jettimon min jarimon min ɓen jokke e wadde abonné mbaɗon j'aime memon cloche o ene ina wallita ene sembina ɗum noon en bandiraɓe numéro goɗɗo inchallahu rabbi eko fayarde Minalen Haidara.